أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, ngarti humnude aadi mo ngaadondirɗen e juulɓe ɓe. Eɗen kaala ko faati e naafilaaji meɗen lewru korka. E tuugnaade noon e deftere wiyeteende Awnul Ulama Issalihiina, ballal annduɓe moƴƴuɓe, tonngoode 103, ko ɗum tawetee ko kaalten ko. E ko ene ñalli 25, ene jofi 26, jamma 26. Yusalli asra raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin bi ummil qur'ana wa suratul qari'atu marratan wa qul huwa Allahu ahad khamsan, fa idha faragha yastaghfirullaha 25 wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da as-salam. Allahumma ij'al sa'yi fihi mashkuran wa dhanbi fihi maghfuran wa amali fihi maqbulan wa aybi fihi masturan ya asma as-sami'ina. Mbiɗen ko ene ñalli 5, ene 25, ene jofi 26. Ene juule darɗe 10. Darɗe ɗiɗi fof salmine. Darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol. E Alqari'atu laawol gootol. Qul huwallahu ahad laabi joyi. So tawi a salmini noon, njooɗoɗa mbiya astaghfirullah, astaghfirullah laabi 25. Sa gayni janngan duwaw mo kalɗa ɗo, kalɗen ɗo o. So tawi joomum ene waawi, so tawi joomum ene waawa, waɗa duwaw mo waawi o. Ñaagono on Allah hoore mum moƴƴere e denndaangal juulɓe fof. Yo Allah yoɓ en golle moƴƴe ɗe. Yo Allah yoɓ en golle moƴƴe ɗe. Yo yaafo en ko tata ko. Enen noon e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Allahumma salli ala rasulillah. Yaafoɗon dille sukaaɓe ɓe.